min haajak hakkunde ngalla ɓeɗo ala mbiɗa wawa kundo hara sikka ko fittirde hara ina day a nani pular de wiya majjere ko min mbiya waylaji min mi ala mbewa koy ala mbiya bitiki min jogui e ko bitiki joguiɗa e haalde de poro yimɓe hulata ɓe ɗo koy hakkunde ngalla ɓe wawa omo boni nedi o nehaki ida ɓuuri non bonde nedi mawɗo bonde nedi mi deƴƴi min mi deƴƴi ko haala ko woni Ok, c'est bon. Monsieur Amadou Diallo. C'est la police, inspecteur Ndiaye. Bon. Oh, c'est bon. aywa min koye gonga mi woni koye min hulata Monsieur Diallo. eyi La jogini ɗo kaali. ha Non, waɗte sere. abbo police no ɓe no anndi golle maɓɓe koye ɓe anndi laawol e ɓe gandi lawol Ok. gaccene lawol La jogini ɗo kaali so wona joganaki. joganaki ma e fuy Joganaki. oɗɗa hakkubar Waɗte sere. Kono ɗum waddi moon. o ha ɗo tum o wi yomi ñawnumo gulude noga o yahay guine o yahay wuro maɓɓe tuuta astahfirullah wimi eyi tokkoy wimi celɗo marchandise an o miɗo soodi marchandise mi ala guuɗi yo habbo ɗo e 6 mois simi yeeyi haari ko neɗɗo an mi ñawlamo si watti o yoɓala Hey, Anne. to o wimi Ok, c'est la bon. buuɗi C'est bon. foro Anne, elle est à wana mawɗo. ha Elle est à wana mawɗo. min na mawɗo noon fo de 48 ans No waɗte so. Koko holo. a waɗayno montage mo haala ko holon ko montage o waɗinan Montage. application montage hakkunde ngalla police wala joguiɗa ko toon walla mona montage Agent Sarr. Embarqué. ok habbo daju ala kay tan yahata daju No, père, yaltu hen. oɗo ko jiya noddere mamoudou anan noddere mamoudou nani daju a jona fere No, baba yaltu hen. An yaltu hen. ay tera ñilene ko golle men ayo hella ñilene hakkude allah no ko gulude ni ma noga kala ni tawan ande ko police o hella ñilene ko gulude ni noga ma solata daju o yoɓate yo yoɓ a woyo bujji nafike